hanki to suudu lamordu Sénégal Bassirou Diomaye Faye heɓi deftere nde ganduɗa ko bate witoji luggiɗi e yiɗde tinde ngam moƴƴitinde taarika jangu Thiaroye hitande 1954 kono kadi ko ngam feññinde gongo e nde bonande. Moussa Bocar Ly ko goto e tawaɓe e ngugomu waɗngu witto e nde bonande tonguɓe nde ɗo deftere. min mbaɗi fouillé archive aji fof won mission goto yano ha France kadi won mission no foti yaade kadi États-Unis tonni kadi américain kamɓe eɓe jogui kadi archive aji ganda no waɗi concerné on massacre. Conclusion aji waɗa e livre blanc pour ko fate massacre on fof yalta yimɓe ganda ko hewno yimɓe ganda ko foti waɗede ko pour ha min jaaha ha nder ha fof ande ha kadi réparation wawa waɗede. ɗe golle ngugomu wonano ko weeɓi e wiide Amadou Tidiani Wane jagorɗo bajotoɗo Bassirou Diomaye Faye. président joni nde haalata wi nomin jiɗirno France waldira min ni haalde e amen uddita archive uji mum holla min ɓe mbaɗirani ɗum noon kono noon yo jeunesse africaine anduɓe Afrique ƴewde deftere nde kañumen ne puɗɗoroɗo jaara yeeso ko woni hen ko waɗi hen fayida woni africain ji hankkadi goppata histoire mumen woɗɓe ine binda ɗum min bindu histoire men no foti windirede ni gonga o natta suuɗede yaltine ko ɗo jaralen han. horejo leydi Sénégal wi wonde ma wattu hakkille tigui e waajoji ɗiɓe goppi e nder nde deftere hande kikiɗo noon ngugomu ma ɓuur famminde golle mabɓe ɗe ha tengti noon e tongande nde ɓe mbaɗi nde.